Amadou Alhaji Li gorko mondulu maji funebe golle kame darne man jodi a pewi waktu je a jenebi hojo maji capan e nay tati tengurengu do e lamorgo leydi min Senegal in waktu je taska matuntu dingiral yibbe Charles Jalaluddin ba waktu je a jenebi hojo maji capan e nay tengurengu ton to wuro men wiya tengo donnay ya tari yim salmi alaji ngori min celni dangal desu donnay ngori jinabe to bay jokati jokli nay windere ko be nyaago jibra subhanahu wa ta'ala pulango ay jokati jokli nay windere ya taw moni kala fino cellal coftal bandu mo be pinine bukkuno de café tuba bebe tay bebe kinkili ba bebe alaji samba puleje moni kala in yido jomira subhanahu wa ta'ala wadiran mada sabbi wala da be kaburje dem galle pulara caggalde gondin e nder wiete ndu setto balde mudum nogas e jeniya tengore hitande ujunaji e nogas go ina hawre lewru nay biro kono ina hawre e nyalande an nasande woni nyande alkimisa be nyaago jomira subhanahu wa ta'ala yo humpito mon tawrumon jam cellale kisale yajene caggal den jabɗon baɗɗo den alaji samba yare ke ton caggal dille e dirali bujo e ɓujade e non de wassa tawde monen ha mbawi nittuyade pade basiraji gardinɗi kaburuji men holto potoɗena ceerno alaji amadou tijjani ba hadi fotediro medina gounas omo tawi ton to wuuro min nartitugo medina gounasa heppo ɓila bejjita ha joni sawo ton to medina gounas eɗen gandi heddi e dakabo medina gounas so gueno bajjo haji ko balɗe a nogas e joyi tengure goɗoɗo sade ine teska sukaɓe medina gounas hani e mawɓe kala pindo de ko toon yahata ɓeɗo dakayu men gayni e gollede konde wonno guite mabɓe ina ɗomɗuno bo walla daka bo medina gounas ɗum saabi so tawi a wawani arde a yi toon cikkata mataw daka o koko joɗi allah e oɗo sade ala kamɓe kala koɓe mbaɗaga caggal so tawi ɓe pini tan toon ɓe ñalloyta toon to daka bo medina gounas ha nangue fando e debinde e jofoyde kamɓe nde ɓe ƴetta weloji mabɓe walla koyɗe mabɓe ɓe pata toon to wuuro men tidugo medina gounas ɗoɗo sade ko keblogol daka woni yo allah tawnu men heppo ɓilan bejjida holton jabanta yaɓanna toon to diwani mo Linguére eɗen gandi hoore bira jawtude woni a suudu safride walle mbiyenne hôpital tignotono holtama de a gardiɗoɗo hôpital o e rotade dongal mum woye dibsinde hollitama no saabi de hanke hoorejo leydi men Sénégal caggal nde o joddi yoga e jagoɗɗe makko o hollitide yo lokso ya waɗede kala noon mo jungo mum o takki hen ene gasa wonde lawol fawo e dow makko ne caggal nde oɗon roti dongal hollitama de ko yawi kadi hollitama won gardinaɗo hôpital o e oɗo saaha heppo ɓila benkita holton jabanta yaɓanna to diwan mo Kirmassar holko jiɗɗa wiide caggal teskade yeeyoɓe taw tawi to diwan mo Kirmassar taw wona noon e palasuji ɓe goni ala ko wertoɓe takko station ɗo walla mbiyen to nokku jeyirɗo ndendam kubo jom so tawi aɗani Kirmassar holitama de hay hewɓe oɗo sako takko tali ɗo bettat hay sino jarata koyɗe ine gasa wone korɗa to ndewɗa ɗum saabi de ɓesguji Kirmassar na mbiɗ no wawa wonde yoɓen gimmo e dow laabi to yimɓe ndewa ɗo kono kamɓene de yeeyoɓe caggal nde ɓeɗa kañumen ne deƴƴi kamɓe nde ɓe kuñi a konguɗi mabɓe hokko mbi ɓe tawi a ƴeewi ɓe jooɗiɗo nde ko e yamirore maire o tigui yamiriɓe yoɓe joɗɗon caggal ina taskade aɓe moññani on mata ko wiyete Alaji Samba a juuti ko heppo ɓilla bejjita holto jaɓata seede yawo eyi eɗen gandi ko fedde mawde humde yoga e lamɓe ɗum no saabi de kamɓe nde hollitama seede yawo yaltini a konguɗi e muɗum holko ɓe mbi parrainage eyi eɗen gandi leydi men Sénégal ina teskade e wadde parrainage so tawi noon woni parrainage an gonɗo tombo famani ko wiyede ɗum ɗo de so tawi a heeɓi ngal ɗo dawalle yimɓe ine gasa wonde mbawa jeeyde e suɓeteɓe walla e cuggol laamu tawi a heeɓani noon mbasa a jeeyde e ɓeɗe no saabi de hene hewɓe e rawaneji ɗiɗo jeeyde hen kono wattidaki newade caggal nde parrainage o keɓani ko ponno hebde ko no saabi de CEDEAO oɗo sa de wi yo parrainage itte o ɓe dokki a leydi Sénégal happu ko lebbi jeegoɓa nde parrainage o wawa ittede ma itte walla ittedake moftani en ko woni yeeso tawi kay ndi leydi artani hen heppo ɓila bejjita holto jaɓanta Sénégal ma ƴettu soldateɓe muɗum nawa toon to diwan mo Centre Afrique ngam jaam wawa artuɗon caggal kala ko jiiɗa ko jaam ɓuri ko jaam o tagui a jama julede heppo ɓila bejjita holto jaɓanta e jaam ko hulɓinide walla ko hawni waɗi koko foti wadde walla fotani wadde ko jiɗɗa jangtade hettu e jappude nofre hettade mi firani faccira ha mbawa famde e kettuki to banggue doppima caggal nde gorko fi debbo mum ha watti darede goto e batni koto lawol ijam ko saabi pigal caggal nde gorko o joƴini ko téléphone muɗum eyyi ko hollitama de debbo ari woni e yurnade message gorko ɗum no saabi de gorko ari deɗa ko hello e hakkille salminirɓe no saabi de ɓe mbaddi gaari min gara caggal ɗon teskade gorko fi debbo ha wattidade goɗɗum no saabi de oɗo sa aɓene jungo de ɗeɓe ijjam est ce que debbo ine foti yurnade téléphone joom galle mumen ganda hollitama de ɗum no saabi a fitina mabɓe heppo ɓila bejjita holto jaɓanta
yaɓanna tumto diwan bo o Casamance eɗen gandi de wiyendoma hanke won gendarme goto walla mbiyen gonnoɗo e heblo woni gendarme walla police wasi fittade mum hollitama de yo lokso uɗi de kono caggal nde teska lokso e usiteɗe kamɓe dadiɓe kollide hay batte warade on wona ina fawa ko wawa ala de ko Allah tan ari e warimo hay goto tampinani no wadde noon yo jinnaɓe ɓe ha joni de kamɓe ɓe jaɓani ɗum ɗon de ɓe mbi oɗon tawi a ƴeewi koko waɗa golle musɗum saabi basgol fittandu muɗum heppo ɓila bejjita holto jaɓanta yaɓanno tonto diwani mo kiɗira e ngoɗo wuuro wiyetego naɓe kamɓe de ɓe kolleti cottiraɗo gonɗi ina foti ɓiya mbi basiraji min nani lampaji solaire gari hakkude kiɗira e gudiri kono yoɓe pam nayyi ko hen jeeya wadde nayyi kañum de ina sohli wallede e lampaji bite solaire ɗi ha wawa kañum ne ƴellitade hay sinno wuuro ngo ingo desti tali seeɗa wadde kamɓe de ɓe kolleti cottiraɗo gonɗi ina foti ɓiƴɗo wadde fedde nanka paame nayinaɓe nana mbeɗa moɗona juuɗe heppo ɓilla bejjita holton jaɓanta yaɓanno toon to diwan mo gara yofa ɗum ko gotal e leyɗe lamorgo leydi min Sénégal holko jiɗɗa wiide to jappuɗo fo hettade ɓe firami faccire mbawa famde caggal tesgade ko nokku kewɗo jaguji koɗe dekkete yo wona kamɓe tan de jarata wiyete Alaji Samba Sangara e jaam holko jiɗɗa wiide kamɓe to joguiɓe baruji toon to diwan mo gara yof ɓe kolledi de ko korka ka dari ko liggey mabɓe ina ngakki yarude noon caggal tesgade koɓe jeyata koɓe jiyata ni kiliyaneɓe ko seeɗa goto ɗiɗo ɓe jiyata ko tawi noon no wona korka ina teskade baruji e hewde e jaam wadde firtande ko wiyoɓe ko juloɓe ɓuuri wawde yarde Sangara heppo ɓilam bejjita holto jaɓanta ɓeɗo jangoɓe walla mbiyen waɗoɓe conférence e nder leyru korka oɗo saade aɓe puɗɗi yitade koye mabɓe caggal so tawi aɗa yaaha e nder lamorgo leydi min Sénégal jeyata ko basuji holtama de won hen yonnuɓe wonɓe jonnani ijjam hoko saabi wonɓe yonu wonɓe jonnani jappuno fo hetta dedde mi firami faccira mbawa famde ɓeɗo de kolledi tawi a ƴeewi kamɓe jangoɓe conférence ɓe hen hewɓe ƴewirta Allah mbaɗa donc ko ina moññene hen copareje jangde fo de ko moññenede copareje woɓɓe ɓe de ɓi tawi a ƴeewi an a wondate éliman walla noon e gando wonda e muɗum e legal ko tawi a sohli janganede jahata ko gaddoya ko goɗɗo e diwan goɗɗo janganma wadde noon haade ma addude o e ɓeyri kayi kamɓe kala ko gandal ɓe jogui gonɗo e diwan ma e nokkuma o haade ma sembinde oɗon noon heyto ɓilamɓe kita holto jaɓanta awoɓe hollitama de toon to diwan mo on Ngor eyi ngoral maayo Ngor hollitama de on sukaɓe ɗiɗo walla won wasɓe pittani mumen ɗiɗo taw gonno ko e maayo hanmo wiyetego gueyi hanki ɓe koccaɓa ɗono kono ina teska awoɓe ɓe so tawi aɓe jaaha e nder gueji aɓe keewi naworde sukaɓe ma wiyama noon holko saabi eɓe nawra ɓe ɗon sukaɓe kollide sukaɓe tawi mbiyama yon janggoy wona jangde woni hakkillaji mumen yaade ina fi joni no saabi de kamɓene aɓene kono won hen de kadi ɓe jonnani tawi a ƴeewi gueje ko hunde hulɓinide ala ko ala e gueji wadno cukalel guel haqqille mum walla gani muɗum tagaki on est ce que ne foti nawede e maayo hatgo wiyetengo guejam hippo ɓilam bejjida holton jaɓanta yaɓanno toon to diwan mo jeere Sandaga eyi eɗen gandi mata woni hitande konde uddono wiya ine gollite fewnede kono ha joni de ɓen yeeyoɓe wonnoɓe ɗon to diwan mo jeere Sandaga ha guitta ɗon hollitama de ɓe kolliti batima o ha joni hunde liɓaka rana dari kono ina teskade oɗo sade ɓuuri wawde wonde ɗon ko ɓeɗon mandikatuji woni genzoɓe yaroɓe walla mbiyen agressien walla noon ɓe kolliti ɓeyre ɓe mbino tawi guittiɓe ɗon ma liɓa huɓere nde mbawa dartinde jeere ha yaada jamanu ko hollitama de ha joni ala ko hen heppo ɓillam bejjida holto jaɓanta hollitama de hande eyi woni tubanaɓe hande woni jamma mabɓe Laylatul Qadri wadde hande de ina teskade yoga e diwnoji taw noon ko yewtiɓe lawol Mauritanie hande woni jamma Laylatul Qadri mabɓe yo Allah jab kala ko duwa hen yo jomiraɗo subhanahu wa taala jaabo ɗum heppo ɓillam bejjida holto jaɓanta yaɓanno toon to diwan bo gueje eyi hollitama den ko ina abbo e copareje jonde taw Alaji Samba Fobiye fawama toon jungo toon to wuuro wiyetego guejen wadde hollitama de oɗo sade kamɓe joguinoɓe ɗeɗon copareje ɓe mbi mesɓe jaadi e menali baali heppo ɓilam bejjita holton jaɓanta yaɓanna toon to diwan ɓiɓeɗina Gounassa wayno mawɗo Moussa Sallé Tidiani Kassi en oɗo sade walla mbiyen fedde galle mama eɗen gandi golle mabɓe ina teska hollitama de e oɗo sade kamɓe kala aɓenne jewtita holno ɓe jaɓɓorto kadi yimɓe aroɓe dakaɓe guiɗa e to bottari kasitari hani e hirade taw ala ko ngakkata hen wadde hollitama de oɗo sa Moussa Sall e wallidiɓe muɗum oɗo sade aɓenne toɗo mbaɗa julleɗi baɗɗi fayida bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo hupir won haɗe
haɗe ɗemgal pular ko hadma waynade holko oɗo waɗi oɗo de ko Tijjani Djiby Hasiso eyi holko waɗi o tawte ko toon to diwan ɗo Médina Gounass leggal sifa wadde ko hawni ala de neɗɗo yawantake ko yiiɗi holko jiɗɗa wiide caggal nde o ƴettuno pellit Allah immade tan to Médina Gounass arde ga e lamorgo leydi men Sénégal o wayni joom suudu makko wuppanimo tekke waɗi e sakkos makko o wi Abdoul Hadji komi jawo caggal ɗon nde o nangi place e bis Abdoul Hadji o wayni Médina Gounass o immi toon o ari haw ɓenni a korosma o wi Abdoul Hadji walla mi jippo wonko jeeƴi mi Médina mi rutto eyi Abdoul Hadji wi jam ko jam aɗa selli o wi wallahi mbeɗa selli o ruttan passe Abdoul Hadji wi ala mi wawa ruttudema passe ma i jamma kanko Tijjani Djiby ƴiɗɗon werla goɗɗo fati Médina Gounass o jooɗi dindere makko omo yewta ha joom suudu makko ndeka ko janoɗo jeere arti tan tawi omo jooɗi o wi jam Tijjani mate wona ka bayniɗo aɗa yaha lamorgo leydi meɗen Sénégal o wi ala mi arti o wi ko aɗa selli walla o wi wallahi mbeɗo selli komi yewnum tan ɗum tagui mi artude wadde noon neɗɗo yawantake a yidde muɗuma bandiraɓe musidɓe tedduɓe koɗo humpiri moon haaɗe ɗemgal pular hakkude moɗon e basiraji almudel ceerno Jalaluddin ko yiɓɓe fewi ko en jettirim jomiraɗo subhanahu wa taala timmuɗo timminnaw kala ko timmirti timme nder timmal muɗum ko manki ngakki noon onon e jaɓande min gandu saabu innama aade o sifrade noon mo ardani heddade garduɗo wirtade battintode sindede on so waɗi hunde ngakkide ko jombani hande holto layerɗa caggal nde humpiti men gasi ha laaɓi heewi to neɗɗo woni e meccal o yawi yitade hoore makko o fiito beccal o sikka mata so tawi o yimmima e ngal ɗon meccal ngal yahata ɓeere ko kanko tan yaha ɓoye ɗon ɗum rewmo rewmo haw iwo hen goɗɗo adde waɗe ɗon golla golle ɗe ɓurnoɗe o golla ɗe wadde noon neɗɗo est ce que omo foti titorade ko wawi kala so omo wawi wonde commerce omo wawi wonde dognowo oto omo wawi wonde animateur omo wawi wonde animatrice omo wawi wonde journaliste omo wawi wonde partout kono heewi tan neɗɗo wonta e meccal pamir toon ko wona e fiitade becce ko min noon so wona min ɗum wawa wonde yaha tan Allah tagani goto kala neɗɗo mbo itti ma waɗɗum hono muɗum sukka yolde muɗum kono heewi noon to neɗɗo woni e gollal tan wiyama tan so tawi min mi waɗani ɗum ɗo walla mi acci tan ma yimɓeɓe jijolle muɗum ala saabu hade ma arde won gonnoɗo ɗon anne ma ya goɗɗo ara ɗon aduna ko noon heddiɗo neɗɗo kala ko mbawɗa woto wasoro ɗum woto fiiro ɗum bande en saabu jalalen he wiide wasu moƴƴani saabu ko basorɗa ko ñiɓani saabu hankine garta hay batte adorani juuɗe ene dilla kono nangude hunde a wawani hunduko ine ŋaaɓi ñammide hoorema a wawani imminde joƴƴinde hoorema a wawani wadde innama aade ala ko foti wasorade hay batte e gurdam makko kono heewi noon to neɗɗo woni e hunde ne wiya minos vraiment somi immima ɗo tan ɗum ligguey o bonat ala kala ne gimmira ɗon ma Allah addu goɗɗo fawɗon kono noon Tijjani Djiby kam ko wiyde ko sans commentaire bayliɗo ha paari ine yaha ine ɗanno yeehi ha woɗɗo wi Abdoul Hadji o kammi jippo o wi wonko jeejiɗa walla o wi ha wonko jeejinmi galle o wi on ruttumo passe o wi mi ruttani joni noon Abdoul Hadji ne fof noon ruttudemo passe makko walla ala ɓeyde kay o yahani joni noon o arti o jooɗi hakkude galle makko debbo makko yehino jeere arti tawi omo jooɗi wi jam deede aɗa selli ha wona ka baynoɗe yaade walla wonko jeejiɗa o wiyala hay datte mi jitani mbeɗa selli mbeɗa wi kessa so wona mi yaha ha goɗɗoymi jewnumami wadde noon mo yewi yidde wondi ko yiɗani mba walla o yiɗaka on jarama e kettuki